musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo Mobare go bowte hitande ujunnaje 25 ɓatake men fahati koye carika rendo kono hande eɗen jilloyi ha to Mbour eɗen jeehi ha to nokku biyeteɗo ɓamtare mo ganduɗa hande ko goto e leydi ndi Sénégal ko goto e Mbour taw kadi koye inde fulinde e fulfulde heptinande hande on paami paaɗen koye gorko pullo almudo gando kono kadi moƴƴo laaɓɗo reedu jilliɗo peɗɗitiɗo haqille arti waɗi gollorgal innir ɗum ɓamtare ma on garoy hen joni so haaji jomiraɗo gandon komin jiiɗi haalde ko en jetti joomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo mo jaam e kise ngoni hande paaɗen koye musidɗo biyeteɗo oustaz Oumar Diallo walla mbiyen ceerno Oumar Diallo gendiyanke cuusɗo dokkuɗo ɗemgal mum ha timmi kono kadi peranɗo yimɓe laabi beele mbawa rewde e laabi moƴƴi ha mbawa dañde koɗale moƴƴe mbawa dañde leyɗele moƴƴe kono kadi saaha bittowo ko ene rokka yimɓe cellal ɓalli to banggue ndefuji to banggue gueɗe ñameteɗe kono saaha kadi baɗo balle mawɗe faade ɓen ñoolaɓe e ñawɓe e wallidde kadi ɓen teskiniɓe ngala koɗoɗe ha mbawa dañde foof koye jikkuji makko moƴƴi no fewi ɗum noon ceerno Oumar min calminima min juurimama min duwanimama ɓiɓɓe fulɓe kala ne keɗima min jiiɗi andu holiyan hono mbiyeteɗa hoto jeeyetoɗa e hoto jooɗiɗa haade min arde namde meɗen. Assalamu aleykum rahmatullah on calminama on juurama eyyi mbeɗa wiye Oumar Diallo jeeyaɗo origine mum Gamaji e Leraɗo eyyi kono noon sa wi ceerno kam no teddi aɗa wawi tan Oumar Diallo walla directeur ɓamtare eyyi Oumar Diallo jeeyaɗo to Gamaji gonnoɗo dowlaji dentuɗi Amérique Allah waɗi en garti e leydi he après 11 septembre 2001 mbaɗɗen créé agence ɓamtare 2007 pour wallude yimɓe ɓe galleji mumen looteɗi wonɓe caggal leydi e ɗiɗo duuɓi fo hen gonɗoɗen caggal ɗum noon dendetinɗen hen lotisteji tereji eɗen jeeya eɗen balla yimɓe ɓe surtout wonɓe caggal leydi eɗen gandi leyɗele men walla leydi men Afrique ɗo Sénégal no heewi caɗele wonɓe caggal leydi hono keɓirta galleji ɗum ko hunde musde hamnide par ce que funta hen ko no heewi eɗen ɗo noon pour wallude julɓe wallude yimɓe ɓe foof hay ɓe ganda julɓe ne cooda tereji ballen ɗumen keeɓa kayitaji mumen ko ɗum tigui woni golle men. A jarama ceerno Oumar gorko mo Gamaji nde tawno sen mbi gamaje naaɓe ko gendiyankoɓe dariɓe no fewi ceerno Oumar a yii ha États-Unis de Amérique a woni toon ko Allah haaji a arti caggal 11 septembre 2001 ɗo henna e leydi ndi nde gartata nde mbeɗa joguiɗa tan ko miijo yidde arde wadde agence wallude yimɓeɓe walla yeyde leyɗele ɗe walla ala won miijo wongo artirnogoma ko wona ngoɗo henna miijo. eyyi ceerno Abdoulaye Sarr nde gartanmi nde mi alano miijo uddidde agence mi alano ɗum tawi ko Allah nde gartanmi nde kadi hewɓe mbinomi hoto artu sa arti may tamp may lorul kaari hootino lorli faɗɗo ha keeɓa passeport ma américain
walla paɗɗo ha kayitaji ma jalta mbimi ala min dal mbiɗa yiɗi hodde Afrique somi yeehi woda ko uddinmi toon nde garmi noon hanti mbeɗa ƴeewa hol damal pommi rewde mi udditino mbammi commerce woodi ɓe mbammi hen kono moƴƴinani caggal ɗum noon nanmi hanti affaire immobilier yimɓe ɓe ngala doole taw galleji men goni koye dow taaƴi mi walla ɗumen no mahiri taw ko contrat ɗon noon puɗɗimi jiimi damal ngal mbimi ɗum ɗo noon so waɗama ma moƴƴu kono noon mi gartumi nde premiére année deuxiéme duuɓi ɗiɗɗi mi ɗesino hulde seeɗa cikkannomi koɓe mbinomi ko gonga cikkannomi somi yeehi mami dog mi arta walla mi yiilo damal mi yalta leydi ndi kono alhamdulillahi ko yettere Allah no fewi no fewi no fewi no fewi sa wonko wonɓe balluɗen ɗo ha heewi temedde neɗɗo ɗum hande mbeɗa sikki sen ngalano ɗo maɓe dañ probléme par ce que yettere Allah e oɗo saaha eɗen géré famɗi 500 walla temedde 5 locataire te ko ɓuuri ko hewde e galleji ɗi goni ko caggal leydi kono no wawi so eɗen jogui ɗo place ji saabu so wawi so wonano enen daari hen no wawi ɗeɗon golle e ballal Allah tawa ɓe dañata balluɗe ɓe joni noon lotissement kadi min naati hen min balli yimɓeɓe ɓe ngala doole ɓe terre 1,500,000 2 millions tottira seeɗa hande paari foof waɗe inde ma kono hande sa wi neɗɗo yo addu 5 millions walla 3 millions walla 10 millions fawa e taɓal ina waɗa taɓataɓa so renaki yimɓe keɓata leydi te banggueji miijo amen leydi ɗo e duuɓi garoji no wawi manque saabu expérience min jogui hen holko waɗi ɗum sa ƴeewi 1974 75 Sénégal wonno hedde 4 millions walla 5 millions d'habitants hande ɗen e 18 millions kono yimɓeɓe population nana ɓeydo mais leydi ndi ɓeydaki galle fof mo natɗa hande no jogui sukaɓe joyo sukaɓe jeegom ɓe nana jibina ina jibine ɓen fof ko mbawa wonde e galleji he guura hen ha nayo hen il faut jalta kono il faut yimɓeɓe dañaneɗo teereji ɗo koɗi ɗum noon oɗon goɗon miijo joguiɗen mbiɗen il faut ballen ɓen kono alhamdulillahi nimso ala hen tawa en jii hen ko nafoore no feewi e dañol ngol e nafoore yimɓeɓe e nafoore men hay enen haaloɓe par ce que en ɓeydima andude population o ceerno Oumar golle men jooɗi peewi mi weltanimama no feewi hande zéro ken tolno e temedde jeegom ha temedde jeegom galle taw kadi foof ne rewi lawol min jiiɗo e Mbour galleji kewɗi mahaaɗi ene winda ɓamtare beele ɓamtare nde no arde ni inde nde a dañani hen caɗele walla holno ɗum arde maɗa ha mbaɗɗa ɓamtare nde laate Mbour hande eyyi ɗon ko haala mawko ɓamtare nde mbaɗanmi créé agence ɓamtare yimɓe tata walla yimɓe nayyo mi namnima ɗumen gadi mi namnade ko mawnam goto o wi kam yomi wat Diallo e frère lelimi jaam mbeɗa miijo ɗum ɗo ronki nadde hakkillam joni noon mi waɗi namniɓe woɓɓe namnimi waaji goto kañum adinomi e ligguey no wiye Ba e Ndour ko séréer min jooɗi min jewta mbimi nde mbiɗa yiɗi uddidde agence mbiɗa yiɗi yilnade ɗum inde yilno ɗum kayitaji min jooɗi ha ɓoyi tan wi an a watta ɓamtare jalmi ƴeewmi mbimo pourquoi séréer wino o wi mbimo pourquoi tan o wi an oɗon jiiɗi mo ɓamtare oɗon jiiɗi ɗum no fewi onon haalpulaar an séréer toñirte oɗon jiiɗi mo ɓamtare mbimi onon ko haali ko mi jiimi hen balɗe ɗiɗi rek pimi mbammi ɓamtare joni noon nawmi ɗum nawmi ɗum Thiés kemmi Niniya kemmi reçu de commerce après kemmi kayitaji ɗi jalti puɗɗimi golle ɗum ɗo henna ko hirande leñol mum kono kadi yalti koye neɗɗo moƴƴo liggodirteɗo baɗɗo fayida ceerno Oumar aɗa gère ɗo e Mbour ha to sali aɗa gère ɗo e Mbour aɗa yeeya terrain ngaji aɗa yeeya galleji aɗa maaha aɗa fewna te Allah ne rokkuma aɗa jogui hen huune e kala saaha hunde ne rewa lawol ala foof ɗo indema meeɗi haalede haali ɗo furƴini walla goɗɗum yalti hen holno mbaɗɗa ha dañƴa ngal ɗon teddugal eyyi bandiraɓe teddugal ngal ko diplôme goto sa heeɓi ɗum tan no wayno keeɓa teddule kewɗe diplôme o noon ma won miijiɓe nde ummotomi New York ko université aji ɗiɗi goni toon ɓurɗi mawde université NYU woni New York City e université Columbia ɓeɗon ɗiɗo mbawi rokkude diplôme aji ɓurɗi mawde ɓeɗon kala nde keɓɗa diplôme no wawi a somata e aduna he te yimɓe jokkotoma confiance kono ɗiɗon fo e moƴƴude ɗumin won diplôme goɗɗo on sa ala ɗum jarani a tampini hoorema nunɗal ɗum woni base o woni vrai diplôme a goɗɗum ala kala diplôme noon mbawɗa addude nunɗal ngal ala tampini hoorema saabu gonɗa koye jawɗele janane ko wayno immobilier yimɓe gaddade neɗɗo mahat galle mum ha para
100 millions 150 adda caabi tottuma woppo yummum woppo mbaaw gal jati 1 million walla 800 mille yaha ɗanno ɗum so nunɗal ala ɗon tan so Allah wallanima tan so renaki ñamaka jeeya sa kadi neɗɗo adda terre walla galle jaro 100 millions adda original tottuma wima yeena ɗum ɗon so nunɗal ala ho tampin hoorema diplôme fof mbawɗa dañde yahata kono base o tigui tigui ko ɓoyde hen ganda ɗum nunɗo woni nunɗal ngal woni base o ko heddi koko deji ko heddi kono ko poɗɗa ko wadde mbaɗa ko heddi gacca e juuɗe Allah nunɗal woni fof ko nunɗal rokkuma ko dañƴa ko ceerno Oumar hande keddoɗen koye leyɗele ɗe mi yiiɗo to agence ɓamtare mburɗo henna wonɓe dokkataɗo henna kayitaji mumen dañi terrain ngaji kono mi yi ɓurɓe hen hewde kewi ko duwanadema mbima ko ballal beele ngal ballal ngal mbatta ngal an a ƴewani ko dañata hen haalis e goɗɗum hol ngal ɗo ballal ngal wayi e maɗa an eyyi ballal mbeɗa waɗa ɗum hen mbeɗa walla hen yimɓe joɓa ha mbafoye donka yaade mi ƴeewa min so Allah arsuguinani mi mbami sodde terre ha mbeɗa yeeyta mbinni mbeɗa yiiɗi wallede ɗum waɗi mi walla te joom ganda goto wi kala ko dañƴa aɗa wawi pertude jawdi ɓiɓɓe sukaɓe gandal aɗa wawi firde hakkille ha heddi wallude yimɓeɓe woni ko pertetake forever hay ɗo a heɓat jaam tan e aduna he te e heɓat jaam e laaka ay ko yimɓe wallude neɗɗo no weeli te min kadi hakkillam yeehi walla ɓandam yaari kala mo kawrum mbeɗa footi ɗum wallude saabu min ji neɗɗo ene ara e maɗa mbiya ɗum addiri seeɗa seeɗa ha timma mi rokkuma dossier ji maɗa jomum wiya ha ɓooya paama o wawa pellita rokkude ɗum beele an a pertata hen walla ala walla hankkadi ka naɗɗo tan non alhamdulillah meeɗa hen pertude soko tawi a soodi joni a dañi teyreji 10 walla 15 sa yeehi ha heddima 2 walla 3 ne wawi taw haalisma naati walla natti pertude tawi ko Allah meeɗa hen pertude mbeɗa yiiya hen hooram te yimɓe mbeɗa walla ɗumen no keeɓa kono ɗum ala caɗele pour min tawi tan ko coodmi ko mi yeeyi hen mi hefti ko mbannumi hen ko heddimi walla hen yimɓe woɓɓe te wallude no weeli quoi pour min ala gonɗo e aduna he jiɗɗo rokkede kala mo jiiɗa e aduna yiiɗi ko wadde ala jiɗɗo toon fof so sago ko yo wat kono so Allah hoddiri an aɗa waɗa yetto Allah o wawma waɗoyde catégorie waɗanteɓe kono tan kaɗa waɗa yetto hen Allah wona an waɗata ko Allah wiya wat te neɗɗo so yagima hande ujunere a tottimo wona ujunere ma tottuɗamo de arsugo makko ari ko Allah yeeguida tottuɗo an ko rewe juuɗe maɗa ko na jeeya selli ceerno Oumar bandiraɓe sehilaɓe oɗon hettotoɓe ko hande Allah hoddiri yo en jewtide oɗo ceerno Oumar en gannodirema ko hande kemona duuɓi 3 walla duuɓi 4 jeeyi sababu ko suka biyeteɗo Mamadou Ba woni ko wol fajiri ko on jeeyi sa min gannodiri kono guila nden min kala nde kalmi haala makko mami yi ganduɗomo haala e makko min hooram komi andano ɗum ɗo henna ko moƴƴere mawde ko hande noon Allah rokkanimi fartagi min hooram arduɗo e Mbour wawde yewtidde e makko kono min gari ɗo e Mbour lawol garigol min tawi komi jogui agence makko agence o hoore mum kanko jeeyani hoore makko dow ha less kanko mayi te ko ɓuuri hewde e jogui agence uji kewi ko lowje an holno ɗum ardema ha mo hanɗa hoorema pelliɗɗa wiide aɗa rewa e ngol ɗo lawol beela dañani hen caɗele hakkude ma e ɓe liggodirtaɓe a haali haala mawko e ɗum arde hakkillam sikki ko 2010 2011 2000 eyi non 2008 2009 mi client tampinna men ɗo ronki yobde min nayi ɗum police tawmi toon musidɗo par ce que ko policier ko sehli mawnam nde jahami Amérique sa kanko ƴewnimi toon jaatigi o heeɗi kam ha paari mbimi ɗum ɗo o jogani kam darimi boowal o heeɗi locataire o heeɗi ɗum ko juuti namma mboyo locataire uɗɗi agence moƴƴo ala Mbour o wi noon ɗum affaire o tuusimi ha no feewi a juɗɗi no keewi kanko ko neɗɗam sa holɗo konngol haalirta ɗum o wi asuji moƴƴi kam agence moƴƴo kam ala Mbour tawi wonbo haaldanoma taw affaire o muusimi noon joni noon mbimiɓe min noon il faut mi change systéme mami holluɓe agence moƴƴo ma daro Mbour
ko nden noon kaldumi e Baynduru oɗo mbimi noon jimmi ko teere te koye dow tali séréer o mi yejjititama haalde makko ko nde jaami noon ha mahmi ɗo ha Paris noddumi préfet e journaliste Sénégal fedde 15 journaliste maire o ari ñande ɗum udditande presse no haala kanko haalingol ɗo konngol o Oumar de meeɗi wiidemi kañum ɗanota ko so wona heɓan hoorum teere taw yoɓata location taw koye dow tali taw ko agence tan mi haalinimo ɗum te mi yejjiti e ɗum waɗi mi pusde pour darade e hollude oɗo ko haali ko agence moƴƴo no wawi wonde Mbour machallah est ce que ɗum ɗo henna ko kiram saabu neɗɗo yaade ha wiya agence moƴƴo ala e Mbour way kono wiide hono noon e Dakar ceerno Oumar beele koye Mbour tan jeeye toon terrain ŋaji walla oɗa ɗon jeeya ha to Thiès walla ɗon jeeya ha Dakar e holno jeeyi toon terrain ŋaji ɗi so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodire mo wawa sodde terrain moƴƴo walla sooda galle eyyi tawi ko affaire location ɗum no min loi Thiès Dakar tawi noon ko terreji kam ko département oɗo rek oɗo jogui galleji ɗo ceeɗi ha Dakar eyyi saabu waɗi ɗum ko affaire terre famɗani sodande neɗɗo terre il faut gurdam moƴƴam an ganda ko mbatta ko par ce que aɗa wawi sodde cikka no moƴƴi taw moƴƴani janggo e jaam duuɓi sappo duuɓi tan o perte terre ɗum noon tawa ko an waɗi kono noon ɗum min gandi ɗo min gowi ɗo ɗum mbaɗi ɗo duuɓi ɗiɗon galleji ɗiɗon terreji e ɗiɗon hectares uji ɓuuri andude min mbi hade min yaade e nder région ngaji ɗi foof yo min ƴeewɗo e département Mbour o min ketta o ga banggue asuji kañumen ketta o to banggue kono noon yimɓeɓe nana force amen sa a daña hectares uji département de Thiès département Haydar wonnoɗo ɗon hanki ne jogui toon hectares uji no wawi so balɗe juuti min mbatta toon yaade walla min mbatta toon waɗde lotissé kono joni kam jogui ɗon tan koye département Mbour oɗo saaha e département Mbour e département Mbour oɗo saaha département Mbour oɗo saaha joni so tawi neɗɗo yiiɗi dañde terrain hannde ɗo e Mbour beele so tawi jokkodire moon ene wawi dañde terrain taw ko terrain moƴƴo so jokkodire eyyi so jokkodira misal jaɓima dañ tawi ko joom moyen 10 millions no woodi 15 millions 20 millions ɓurɗo famɗude ko lotissement kesso wiyete ko Tentouba 1 million 300 400 000 tottirta lewru fo 50 000 no woodi kadi jarude 2 millions 1 million tottirta lewru fo mbaɗa 100 000 pendant 10 mois oɗo saaha ko ɗum ɗon joga joni so tawi neɗɗo iwi caggal leydi ene ara ga henna ene arda e galle mum walla arde foftade oɗo jogui galleji taw jomum so jokkodiri e moɗon ene wawi jokkodirde guila caggal leydi wiya mboɗo yiɗi arde ñalawma tel mboɗo sohli galle naggam pour balɗe sappo walla pour yondiral pour balɗe ɗiɗi oɗon jogui ɗum walla on ngala ɗum soɗon jogui ɗum holɗo jomum rewata ha wawa jokkodir eyyi no woodi woni tan ko heewani noon galleji meublé tawa hay kuddo e addata foof nan hen ko ɗin jogui ɗon ɗin min jogui ɗum heewani noon oɗo saha noon koko heewi aɗa noon hitande sono ma yimɓe fof dogat gartat quoi oɗo saha noon kam heewani kono noon min jogui ɗum jaro 15 000 par jour 20 000 25 000 woodi ha 50 000 oɗo ha sali kono noon hay dara addata foof nan nder télé nan nder clim nan nder foof nan hay kuddo e addata foof nan nder e mbiya ɗum ɗo yete meublé ceerno Oumar en gari ha ɗo henna yewtere joguiɗa ko agence oɗo saaha mo gonɗen min tawi ɗo henna aɗa liggina ɗo henna ko fulɓe ɓuuri wawde liggade ne waɗi hen joni fulɓe kono ko fulɓe min jii nokku o kadi so yimɓe gaari ko pular ɓuuri ɗo hen wawde haalede min jii ɗo henna kadi ndemal ma uddaki amin jii suka ɗum ɓeɗe ngabbane jippo ne jaaha ne garta ten min jii nokkuji goɗɗi ɗi yimɓe ne ciisa hunde uddi ha ɓurtine guddi holko lowɗa e mabɓe hay mbawi udditinade dañi hen eyyi aɗa andi min kiltiram yimɓe foof gotum hay sa woni patron a foti udda a fotani uddade minen mabɓe foof minen ñaldata minen jadata minen gonda hay kamɓe ɓe kaala ɗum hewɓe ari gari ɗo mbi mi fotani ɗo wonde poɗɗa directeur foti wonde ko dow foti ko suuɗade foti ɗum ko golle puyɗe kadi sa ɓooyi Amérique ɗum ɗo foof softete patron ɗo gaddirmi liggade Amérique o jogui ko 3000 restaurant 3000 restaurant e nder Amérique ko heɓata ko par jour eɗen mbawi wiide ɓuuri budget Sénégal mi liggodima makko semaine mi anda kanko woni patron a liggoto e makko semaine mi anda kanko woni patron 3000 restaurant nden ko président Risi waɗanan noon publicité restaurant ji makko saɗa yiilo ligguey restaurant ji ɗi pisa hat ɓe mbiyata ɗum anduɓe wonɓe Amérique fof gandi sa waɗi application walla wi aɗa yiilo golle are winde tottiɓe ƴewta ko restaurant ɓurɗo ɓallade adresse mo goɗɗa o mbatta toon ya dawde golloy toon
ɗen ɗon jawɗele ganduɗa ko jogui ko fof sa renni Sénégal fof ngaalu Afrique fof ngaalu Europe fof sa renni ni kañum en goto wawi ɗumen on adatama dawde wattintoma dawde sa yi ɗum e wuure ɗum ɗon est ce que mayyi joom est ce que mayyi an ma wonmo ñehɗa ga joom haysi walla wonmo ñehɗa ga yet non wawa wonde est ce que ceerno Oumar en gari ha ɗo henna garteten koye dawal gongal mi yima saaha aɗa waɗa vidéo ngaji jangguinde yimɓe cellal ɓalli ɗum hono ɗum arde e maɗa bon cellal ɓalli ɗum de noata wawno wonde vidéo à part ça saabu no juuti ɓeydimi nadde hen ɗiɗo duuɓi jawtuɗi mi daña probléme reedu musoro kala fof ɗum yahani ala ko gasi mawnam goto no wiya Kaldi Diallo yo Allah junnu balɗe makko nayimi to professeur Ndiaye nan huccodire Fann clinique Cheikh Anta Diop wannimi bila o wi aɗa jogui colopathie reno ɗum maaroji kewɗi mburuji naggam e naggam mbeɗa reno mbeɗa ɓeydo yande jaami ha janmi quoi après rafi o heɓti kam foti duuɓi nayi duuɓi joyyi sehlam goto ari toon Mamadou Lamine Kane yo Allah jokku balɗe makko Falondor o wi kam boya il faut jaaha Europe mbaɗa ya bila ɓade ɓeɗo docteur foof ko kaali ko kañumen fof konngol ko gotol te ɓe jiyani ya Europe mbimi est ce que ne jaari o forcimi dal jaami ambassade France 200 personnes wonno ɗum ɗo ɗum ko 20 personnes rokkono pour andinde tan heɓde visa France no satti jambami toon 15 jours sehli men goto no France mi wiya Sada Mangane neɗɗo moƴƴo julɗo kanko aranimi aéroport min jotti aéroport o ƴetti kam o wi mi lelima e oto he mbo haalnami ɗum ko ɓoyani kono mi yejjiti nde o lelimi o wi lelimi caggal oto nde o huuli o di oto mayde oto he walla oto wadde ko dañi min jeehi min mbaɗi bila ɓe jiyani haydara non non ɓe jiyani haydara ɓe mbaɗi confirmé colopathie o eyi nde min mbaɗoy bila tan o wi so tawi tan aɗa jogui rafi baɗɗo gara walla daaɓo ma ambulance arane min mbaɗi 24 heures ɓe gara jammi jeeyi ɓe mbi ala caɗele colopathie o reno ɗum ɓe mbaɗi confirmé ƴettumi leɗɗe gartumi somi yari leɗɗe reedu ɗum no muusa reedu kadi muusa donc mi andu fof no mbaɗani bammi jahno joni noon mbeɗa ƴeewa Allah wonota ɗum waɗi nande langga no moƴƴi mbeɗa ƴeewa engrais ɗi eɓe kala affaire cellal ɓalli docteur ɗato no jooɗi ɓe mbi kam vitamin B12 saɗa jogui vitamin B12 ma 12 o tawi ko jippiɗo signe uji 5 walla 10 gonata reedu ma ɗin signe uji fof ɓe kaali nane reedu am mbimi wala mi yitira fam nanɗaɓe kaala mi yitira fam weeti tan paami clinique jami to docteur goto no wiye docteur Diop Bilbasi ndeysan neɗɗo moƴƴo hanke o heccanki min hen gonduno ndeysan e janayso goto mi jimi wadde ƴewde vitamine B12 am o jaali o wi pourquoi mbimi noon fotani ɗum dañde hedde 15 000 dal yeehi Thiès arti tawi mbeɗa jogui 200 d woni rendu ndu yettinoma ko ndiyam tan wawi wadde ndiyam tan wawi toon nadde kala ko heddi toon wawa ɗum wurwude noddumi New York ɓe tottimi B12 o ɓe neldimi ɗum ƴewmi engrais ino kala mbi ɓoccoɗen moƴƴi hen foie e ɗum ɗo puɗɗi mbeɗa ƴetta ha woni 8 mois jami darmi 400 ɓeydi 210 200 wonno fayi 400 400 rendu fuɗɗi ɓubde seeɗa jami ha duuɓi tati dañmi 1150 ɗon woni normal rendu arita muusi mbimi yontin noon neɗɗo witta cellal ɓalli hanti natmi hen ni arde am hanti waɗimi intéressé mbeɗa witta hanti Allah waɗi noon wonko ganduɗen hen machallah ko en meeɗano miijade ɗum ɗon hande vitamine B12 vitamine D3 vitamine o ko holko fol koye hat holko nafata te neɗɗo no jogui 14 vitamine neɗɗo foof mo jiiɗa no aduna kono enen ɗo joni sa namnama e aduna he fof aɗa wawi jabade ha heddi hono foti vitamine joguiɗa goto fof anda vitamine jogui te neɗɗo fof no foti andude par ce que hen goto so manqui no wawma hanqinde kala leltoɗo jamma no ruyta ko ɓuuri ko heew vitamine D3 woni ko ala ɓandum so ala ɓandum noon wiye ko nayata wileɓe o nayata sernaɓe taw wona haydara ko faible taw wonko manque e ɓandu ndu rek vitamine joni noon vitamine 14 vitamine jaa ha daña 50 60 ala hen manqude ɗum weeɓani
il faut wonde mankuɗo surtout ñamdeji men moƴƴani est ce que ko poɗɗore ɗen est ce que ɗum ɗo ko hunde wande fayida ko wi ko ene wawi wonde vidéo mawɗo no fewi kono noon omo jogui site makko YouTube spécial mami dokkir siɗo kala mon jiɗɗo hebde ko laaɓi ma ya toon kala jiɗɗo hebde kadi ko fate agence ɓamtare ma ya toon kala jiɗɗo hebde teere galle jokkodirde ceerno Oumar walla jokkodirde agence o e hoore mum mamin dokkirɗo tongoɗɗe min dokkiri kadi siɗo joni mbawa yaade toon ceerno Oumar min ji aɗa waɗa balle goɗɗe ko wayno saaha foof ɗo e Mbour e ko nandi hen amin jeeya vidéo ngaji maɗa aɗa waɗa balle faade yimɓeɓe taw ko balle taw jiidani e terrain ngaji jiida e goɗɗum ɗe balle holko ɗe goni ko an tan walla ko association joguiɗa wallahi association ala eyi ko min goto e société am ɓolo alay goto wona banque wona hay goto kadi soko tawi sa ay ko joguiɗa ko ɗon tan ɗum tan dokkirta joguiɗa eyi ko joguiɗa ko rokko ɗum ay sa rokkirani ɗa nde ala hay sa joguima rokkirta sa wallani nde ala hay sa neɗɗo hay soko doole mum ko ballal eyi affaire o koye ɓerde rek joni jiimi ɗo e département de Mbour ɓe sikki enen ɗo ɓuuri hewde handicap jogui 5300 handicap so lewru korka ari pour ɓe ƴetta tamoroje mbaɗa e hunduko ko probléme kono yonti noon enen goto fof wonta ko wayi ɗum waɗi mbaɗen organisé conférence woda ko daña hen ɓe totte jooɗo kam hayso yontere walla balɗe eɓe kumtoro ko weeli ɗum waɗi mbiɗen yen mbaɗ ɗum hitande fof eɗen kewi ɗum wadde hay sen mbaɗani conférence mbaɗen déplacé jeehen jiyen woda ko dokkuɗen ɓe belto hen ɓe daña kumtare ko heddi ko noon ko vivre ensemble woni sukaɓe jibinaɓe bedda no woodi ganduɗa suudu woturu nanɗo ko ɗum tan renata ɓe dañi hen hedde temedere quelque e cukalel oɗo jibina sanko cukalel nawe to oɗo jibina weddo cukalel nawe to oɗo jibina en ɗum ngala kosam ala doole ɓinguel cukalel nawe to ko ɓen goni to ten ƴewmi 99,9 fof ko tubakoɓe gaddata halisani on mbaɗa hen o wadda temedere o wadda ujunere te wonɓe ɓe toon hay goto wona tubak fof ko ɓaleɓe est ce que yontani enen hade men yaade to Youssou Ndour hade men yaade to woɓɓe ɗen mbaɗa toon million ngaji goto men fof itta so temedere rokka ɓeɗo par ce que ɓeɗo cukalon jibina kon bedda cukalon yummumen maayi ɓen ko enen poɗɗi ɗumen jogade ɓen mbaɗani hoore mumen haydara hayso neɗɗo debbo fergatima jibini weddima ko debbo o tooñi kono cukalel ngel kam andani haydara te so ne'ama jangguinama janggo no wawi jogo leydi no wawi wonde ceerno te ala bakkat ene wawi wadde balle mawɗe pourquoi en mbawa wallude ɓen walla ɓuuri ko heew hakkille men yahata koto banggue goɗɗo kono yahata toon ɗum ko caɗele ceerno Oumar en gaari han kadi ne gaynude yewtere meɗen haajuji ne kewi yimɓe nan ɗo nodduma guilnade yimɓe ne ƴewma min ƴettittama no fewi amin gandi a alatta kono a rokki men ta nde tawno gam neɗɗago ma e diine ma e yiddema jama e juma e yiddema dewal Allah no fewi ceerno Oumar oɗo agence mo gonɗen o beele ko association walla ko an tan goto voilà tawi ko Allah de ko hay goto mi rendani sana Allah mi mbaɗanmi ɗum créé wona banque wona capato wona tubako wona ɓalejo ko ndendinten seeɗa ɗen mofta ko ɗum coɗɗen tere ɗum mahroɗen en hay kankayri ne wawi taw en ñamlaki alhamdulillahi ko yettere Allah est ce que ko doole men non Allah doole Allah ko doole Allah naati hen ɗum noon hol adresse moɗon to banggue YouTube e to banggue eyyi adresse amen min tottumon adresse tottumon numéro téléphone sa wi ɓamtare sa yeehi duutuba wi ɓamtare antin wondirim mayi walla mbaɗa ɓamtare Mbour joni ma yi amen ko heddi ko kala nde natɗa Facebook sa waɗi ɓamtare rek a heɓat amen tawi noon ko numéro téléphone o aɗa wawi ƴettude 77 598 06 57 on woni numéro am aɗa wawi noon ƴettude sa heɓani numéro service o 34 33 woni fixe 957 34 35 34 35 ɓamtare ne weeɓi andude YouTube naati YouTube mbaɗa ɓamtare tawi ko Facebook waɗa ɓamtare Mbour fo ma yi amen jarama guiɗo ceerno Oumar konngol ma mbayni eyyi ko heddi ko noon Allah jarama e jarama par ce que annene a tinnima par ce que leñol ngol hettinima eyyi ñagonoma Allah rek
no daroriɗa ni e leñol noon daroriɗa yimɓe ɓe yo Allah walluma jeeɗaɓe annade aljanna no weeli kono wonko ɓuuri ɗum welde holko ɓuuri ɗum wel holko yiide Allah eɗen ñaaguima Allah eɗen ñaagui Allah jour jugement Allah wiye Sar Abdoullahi Sar mbeɗa sohluma eɗen joddo hande alhamdulillah yo Allah waɗɗum yo Allah waɗɗum yo Allah waɗɗum ya moƴƴere maɗa jeeya yo Allah waɗɗum ya moƴƴere maɗa banda men musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV ko enen hannde ngari ɗo e Mbour ko neɗɗo moƴƴo jiɗɗo en korsinɗen jiɗanɗen moƴƴere enen e koye men en jii galleji ɗi o mahi ɗi en jii asage o en jii balle ɗe min hooram mboɗo jeeya e wallaɓeɓe mi tawi ɗo kadi hewɓe kadi wallaɓe ɗum ɗo foof noon ko darde makko e mantade min hooram e yiddemi leñol ngol onon noon banda men so tawi neɗɗo yiiɗi kam yiiɗi ko onon ko kanko tan yiɗimi ɗum noon nanguere ɓamtare enen foof sen dewi hen ma en dañ hen jaam galleji moƴƴi Mbour holko saabi ni en dañata cité ɓamtare e Mbour taw ko cité spécial ɓamtare taw ko fulɓe ɓolɓe jogui hen jama mumen juma mumen école aji mumen curtina lacceji mumen ñaama hen jara hen jaa hen taw kañum ɓolɓe ɗum noon ko enen foof dañata ɗum ɓamtare ɗo e Mbour inchallah no wini so tawi a yeehi YouTube sa tappi ɓamtare tan a heɓat asage o hoore mum jiiya ko waɗata toon ko foof ko wona ɗum ko to banggue tongoɗe mbatta ko 77 598 06 57 33 walla so tawi ko fixe o jiɗɗa mbaɗa 33 957 34 35 musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno hannde yewtere nde min garno yewtidde e moɗon ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar arno hannde salminde ceerno Oumar Diallo ganduɗa ko guiɗo fulɓe ko julɗo kono kadi hannde o ko ƴellitiɗo e Mbour to banggue leydi to banggue nundal gandaɗo keptinaɗo so buuɗal yurmede feeri feeñi feeñjay ɓataki men hannde feeñi koto Mbour ko fate banggue leyɗele e sifa komin kaliɗo henna ko ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallan e musidɓam tedduɓe